bana adama yankina nagol makko hakkunde makko Allah subhanahu wa ta'ala yeah. e yankina nagol makko hakkunde makko yimbe ben hakke ma yeru hakke mabbe on yeah. haray hon dum wadi sabu si tawi yettudum on do mawdu e webitango yimbe ben a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi wa kafa summa salatu wa salamu ala ibadihi allazina istafa wa ba'd Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Haray ko adi ko musibe julbe teddube teddirbe l'islam kala ka wawdo men hedade ma kala ka wawdo men darude e aduna Allah on fu. Haray ko no Cheikh Abdourahmane Makiri non, haray ko musiddo modon Abdallah Diallo Bruxelles. Ko non woni ko andira jibinande labe a sous-préfecture Afia miside Hansangere Modima Diou Sare Dou Sare. Haray ko adi kon e weltani ke Cheikh Abdourahmane e kala équipe mabbe on fu haray ka radio meden do radio soleil.fm haray en toriki Allah subhanahu wa ta'ala on yo Allah wadu barki e radio on buri dun do wada kadi barki équipe be dun do e sintinobe dun do warana be dun do fu kamanda ke moddo na bonata ton hañande tawoy demmo haray en weltani ke be kadi invitation mo be handindini en on e mudum ko tawata ko invitation ka juldo hana invitede fi yo yewtu ko yowondiri e dina makko yo Allah wadu kala kongol gol mi yewti do hediibe e hedoytobe wombe ndarde harafu ko sabi Allah har hay hunda sheitane e aybe ben hebar gebal e der mudum haray yewtere ko mi subani en do kon ko attawadu haray ko yankina gol ko wadi simi subi yewtere den ko sabu tobbere wotere on nanay ka yimbe habi o si yimbe habi be nay ko golle sheitane ko sheitane folimo yalla dande en bona sheitane ko sheitane nadi moy dundo kala ka wadda bakkatu haray ko sheitane e iblisa e groupe mako joni non sen jetti ga deftere Allah suratuji temedere e sappo e nay buri ayeje guluje jeego e temedde jeego ton ka Allah yewton fi toñobe sirkobe wujjobe jattaybe fasigi nafigi heferbe fason boneji din ton fop so ndari on taway iblisa ko bakkatu hun gotum pet woni ko wadi e der deftere Allah ne fo hon woni ko bakkatu hun ko diddu ko wiyete kon attawado yankinare kanko ko hebuno mo ha kanko e Allah be habi ko sabu mawnintinare neddo non sa wonari yankinido tum haraya woni neddo mawnintinido joni non golle maden fu ko de moddi wo ko mon moddi kor kawo juldewo zakkawo hajjuwo sadakawo igangol nene e babawo kala gollangal waduda si tay tum mawnintinare de natori ton haray ando ankari a woni ga fedde iblisa joni non bani adama pi hun gotum bonnay ko golle makko himo hani wattande hakkil e kundon o anda ko honku woni kon o do wadi simi subani en ye yewtu seeda fi ko wiyete kon yankinare yankinagol nogol Allah subhanahu wa ta'ala yankinano dina Allah kan yankinano kadi julbe Allah ben hayno wodi no goddo yankino ranta har ko mo wona juldo few kon harana ko tusi na ko memi ko wiyete kon aqida ma on harayno insha Allah se landa mako hundu wiyete attawadu ko dum enta huwa al-khudu'u lillahi ta'ala ko yankinana gol Allah taw tagudo ma on waduma bani adama taw ko on handa yankinanade taw on tagudo ma immorde lopal baba men adam o tagi en immorde tobbere maniyu ko buri loude e ko loyi kon fo ko buri nyiddude e ko nyiddi kon fop ko don o yaltinani bani adama on ko fi honno ko fi wata bani adama o mawnintino tegile si tayino nay dun non o tagano bani adama ineno ko mi woni karijo ko dum hebuno iblisa o ini mama na aka antasjuda lima khalaqtu bi yadayya ene iblisa ko honnun haduma asujjande o mo mi tagiri juudi am min alla teddude den iblisa ko honno yo wo khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin atagi iblisa atagi adama o do e lopal pour lui lopal ko hunde jasunde amma non ko wiyete ko yite dum ko hunde mawnunde kanko o yi'i ka hakkille makko wonne ma yite ngeng hino teddi hino mawni no jogi valeur budi ko taga ko hande kadi e lopal sabu nde hunde do digi digi waddi moy Allah subhanahu wa ta'ala ko hikki don kadi bay Allah subhanahu wa ta'ala fuddike yewtude fi bani adama on ko honno woni wo fal yanzuril insanu mimma khuliq yo bani adama on dari ko e hondun e hunde woni ko o iwi si Allah haduno don mimmi innaino ko buri e mojjude mi iwi
odo inna koy dun do min koy kangé odo inna koy kalisi odo inna koy jaman o inna ko mene woni kari woni kari kono kay no fal yanzur il insanu mimma khuliq Allah haada don o inni wa khuliqa mimma in o immorde ndiyam dafigin dunyi ndi raydan de hino yalta yakhruju min bayni sulbi wattaraib hare ko don bani adama woni ko o yalti joni non bani adama fu ko woni yaltari do wo ko hombo ko annabi adam alayhi salam e hombo kadi e nene hawwa e hombo kadi e annabi isa alayhi salam ko be do pet woni tagaka e de tobbere mani yu lo unde buri ko woni yo ikon ko wiyeten ko sperm hay burdo mojjude e tagefo gon fu khairu khalqillah burdo mojjude ko tagako fop dun ko nelado sallallahu alayhi wa sallam ko e tobbere mani yu woni ko o iwi joni non iwdo e tobbere mani yu ko tawata hay an a yida yiugol nen tobbere don a yida kadi goddo yi anama nen tobbere don ko Allah woni ko don o yaltimma ko fi hon wata bani adama ho o mawninti don haray ko wawata teddirde wo ko teddirta kare ko sabu l'islam madama non Allah tagi en e dun don hande kadi hanaka mawnintino den si tay dun non fejji aden goto landino e mawdo yangido andudo wuri mayay e pay ko mawnintini ko be fottuno na pay be fotti pay ko woni mawbe don andi ko min woni hombo mawbe inni ko min no woni andi ko an hombo ko woni ko togaado e tobbere maniyo kine maaden no heewi tafci sicco noppi maaden no heewi tew tuumbi hundo ko maako no heewi tew tuuta e durma e karte reedu ma ndo no heewi taf ciofe no heedu man no heewi tew ko wiyete ko njaagne kadi ko yaata ka horgo ko min mi do anduma ko a woni hombo ko a tagaado e tobbere maniyu ko buri lowdi e ko loyi ko foko do yaltuda o da ndari tay ko miijino ko hinano woni ko yaltiroy bani adama bani adama ko cionci din dumanni wo haray dun no yo andu ko do o wi haray ko Allah inni ko si dun do fejji wo waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin lesin dina gabitan jimadin e bembe wonduda ko woni ko sappa ko nelaado sallallahu alayhi wa sallam sitayno nelaado sappa ma yobe tippintino wonande bilal en e suaybu rumi e salmanul farisi burno be fandude ben fu ka daraja e miskinan ka ko ngum e innede an mara dambe e lejji teddudi tippintina wondo be do hare fejjiti goddo go kadi ide gandi gissa on ka suratu abasada ko nelaado sallallahu alaihi wasallam faljere ne be wanno den e jaba nelaado faljino Allah retti fibe ka be non abasa wata walla an jaahul ama dun non hande kay ko felore non dun nelaado sallallahu alaihi wasallam be retti fino hande kadi bay yehi non kadi haa fewdo yi Allah innoy ka suratul an'ami dowto wa qul salamun alaikum hande kadi kala nde fottuda e beedo ko ya innube bonjour assalamu alaykum ga hirotobe hande kadi wattine laado sallallahu alaihi wasallam siino bilal mayino salman al farisi mayino suaybu rubi be ina are do bembe allah feliri lan fi modo ne laado jetta banni tabe hande kadi jonnon daren enen kadi ga marbe meden ben e lambe meden ben e karamo ko be meden ben si tayi harahi be banni tude sifa beedo si be banni ti sifa beedo haray be wadi ko wiyete kon attawadu si tayi be wadari dun do haray be wadar tawadu fi hono nayen jettu hakkile meden yowen e marbe ben tun e lambe ben tun e karamo ko ben tun jogi be darjaaji be yeggite miskin hoy allah koy bani adama ko dun allah yettimo don wa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu dalaha kalla innaha tazkira yoni si tayi ko patron on ayida hittini fi on don no gasanon o miskin da Allah subhanahu wa ta'ala on kulol Allah ngol fu ko juude on no woni bani adama no hani tippitade o mobindiri en fop don o inari juldo o inari mu'mini o inari fasik o inari kafir o inni ya ayyuhan nas ko no yo yimbe si yimbe on noddama tare fop ko yo jentito juldo e kafir inna khalaqnakum min zakarin wa untha on fu men tagi on de imorde gorel e deyel waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila kono ko lita arafu me wadi on gori gori e lejji lejji kono ko honum me wadirani on nonno ko lita arafu ko fi tu wawon anni dirde hakkundeji modon jokkon endan masalan do joni on maki on non ko mali mimmini do joni ko labe odo ara inna ko pita odo inna ko mamu odo inna ko kindia odo inna ko dalaba ko lita arafu kono ko honnun o fermiro yi aya on o inni inna akramakum indallah ko buri teddude e modon on fowdey o innari ka aduna do o innari ko buri teddude e modon ka aduna do maka li hakkundeji modon ka gorol modon maka leji modon na do non Allah ni ko inna akramakum indallah burdo on teddude o modon on fow ka Allah ko atgaako
ko burdon ko lol Allah o enen non ka adna ga en teddina e wobbe hoyne wobbe banten fi wobbe jaasinen fi wobbe Allah inni ilsam fu kanko halaka ha jaaka e dun don wuri ne ton ko duniya kun ko adna modon amma non ka laakara ga den on taw yalanga awa ande de ko buri teddude e modon ga ko burdon jogade kulol Allah o ko dum bani adam fu bani adama ta seytin fi goddo buri ma do dambe ma buri ma do jaahu ma buri ma laamu ma buri ma jawdi eto tun haara buro yari ma yawmal qiyam so buri ma kulol Allah ando buri ma odete adna do buri yawma yawmal qiyam kono kala mo burari ma kulol Allah ando haara hande gade o burari ma ida bun dum kadi Allah subhanahu wa ta'ala ka yawti do fi kulol Allah yini ko non buri teddude ka anga on aya don kadi o sappi ga suratul baqara o inni wata zawwadu on fomi tori ke on yobe mo wonne yaade ka mudun on mo hoteten ka mudun on onoddi en o inni mi tori ke on yobe naam ba o inni yobe do kadi o innano jawdi naam o innani yobe jaahu o inni teddungal ma lenyol ma iwdi ma dambe ma laamu dido foppo wola ta e gotum o inni wata zawwadu fa inna khayra zadi awade sihatul mubalagha ko ismu tafdil ko buri moƴude kadi e njobari kala ko yoboto don ko non attaqwa ko kulol Allah ngongol ari don jetten aya on to kadi o inni burdo teddude e modon ga kadi wo ko burdon hulde Allah woni didi ne laado sallallahu alaihi wasallam be maake hadisi selludo be inni wo asgalu shay'in fi mizanil abdi yawmal qiyamah ko burata teddinoide balance bani adam fo nyalande dargal woko piji didi ko taqwallahi azza wa jalla ko kulol Allah wa husnul khulqi e mojjugol jikko Allahu akbar piji do didi burata teddinoide sikelo joni se ndari tuzu ka woni yilale don ko kulol Allah ngol kulol Allah ngol landaki jawdi kulol Allah ngol landaki lamu ko landaki jaahu ngol landaki iwdi ngol landaki lenyol ko ngol landi ko yo Allah okki ko wiyete ngol kulol Allah yo no sayyidina ali radhiyallahu anhu bayo landana ma ko hundu woni kulol awwa woni ko al khawfu min al jalil ko hulugol mawdo wal amal bit tanzil e gollitirgol kadi hon dun deftere Allah den tippinde den ko qur'an o wi ko gollitir dun don warida bil qalil e yarlol gor aski on fandu kunkum duudi fandi weli haadi lammi rijji nokum way wono kum way ko ya yarlo kun no ventora kun no na yabun non wal istidadu li yawmir rahil e heblana gol kadi njoba hunkum fiinde da taw yaboton jono yini njobar ni foko buri mojjude ko kulol Allah so ndari on tay didi sayyidina ali radiyallahu anhu yewti do di nayino fi lamu alaton fi jawdi alaton fi lenyol alaton fi dambe alaton hay e hunde alaton sina fi ko tawete nyango ko ya hulu Allah gollitira deftere de Allah addi den kadi yarlora arsike mo Allah hon tippini on kadi heblan wala kadi fi tawoy gol moton kadi di fop majji hay e goto yowndir ko ngurna bani adam ala hay goto yowndir ko e lenyi e iudi e dambe hay hunde ko woni e mudun ala dun do foko bani adama o inni in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan bedo ko do bedo ko do bedo no teddi bedo no jasi in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ko onon e babira mo ben taji dun do wallini do ma anzalallahu biha min sultan alla tippina nar dun non hay e hunde e dalil in gol bedo no teddi bedo ko jasube bedo ko kohobe bedo ko hoydube dun non ko hakkundeji meden ne laado sallallahu alaihi wasallam mi way non kamba molanaado e fi neddo no daydo fi leji leji e koko wiyete kon kadi unsuriya ko dum woni affaire racisme yagal be ni wo kala neddo noddudo e leji leji e iwdiji iwdiji yo andu o maye maydatal jahiliya ko dum woni mayde majji yanko kala mo Allah tawdi e dun don yo Allah on dannu haray o maye mayde majji yanko yalla subhanahu wa ta'ala on dannu dem amin ne laado sallallahu alaihi wasallam mi maki inna allaha auha ilayya wo Allah dey o wahyini e an hondum anta wada'u wo otorike ngi fu meden ye yankino yankinano den Allah yankinano den l'islam yankinano be yeso be ben ka dina e horebe ben fodde be yamirde en ko mojji be hada en ko boni anta wada'u wo be nyi kali be torike be jeedi en wata goto e men mantor ko wi'ete kon menen ko menen woni kari en ko menen woni bi kari en ko menen woni iwdi kari en wo dun don ala islam wo la yabghi ahadun ala ahad wata goto bew e hore goddo kala waddo dun don hala nila salame maki ana bari'un minhu wa huwa bari'un minni yon don andu dey haray kanko o dandike an min kadi ko mi dandido e makko haray mo be men en noy yo daru
honto woni alhali ma o haray non Allah subhanahu wa ta'ala on golleji din fop ko anni e on woni ko yotta mo be men yo ndar ko woni anniyaade golla kon yo ndar kadi ko woni anniyaade kon wawla yo ndar kadi woni anniyaade kon gollida e julbe musiddo men ila Allah ko dalika qur'an ko innamal mu'minuna tabiti de no gomdimbe bembe fop mabbe ko ikhwatun ala sighatin nakira be fo ko be sibbe si goddo woni gomdin no iwrdo shin goddo woni gomdin do iwrdo futa jallo goddo woni juldo iwrdo etasini d'amerique goddo woni gomdin do iwrdo do moynorianto yamen to ma siri to on fotti haray o woni ikhwa on woni musibbe sede mudu nelado sallallahu alaihi wasallam ko qurashi Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq ko Quraysi yankejo Makka yankejo Salmanul Farisi ko Perse jo dowto Iranienjo Suaybur Rumi ko dowto wi yetten onno Bilal ibn Rabah al-Habashi on ko mo Ethiopie baleyo ga makkin dina nodo arti wonno bedo fo be woni ikhwa fi dinillahi tahta rayatin wahida bedo fo be woni musibbe nene gotobe e lay drapo goto drapo l'islam l'islam anda ko wiete kon racisme yagal l'islam anda couleur l'islam anda iudi l'islam anda ko wiete kon dambeji hakkundeji modo sa yi leñol hande kadi lanni hande kadi sa yi juldo musiddo ma andu haray hande kadi sa tungo wi la ilaha illallah haray hande kadi woni musibbe kadina o dum be inna rubba akhi lak lam talidhu ummak do kasa heba musiddo harana e redu wotur woni ko yudon yimbe no wona nene goto kon harana be no ne goto sede mudum goddo e goddo be wona nene goto harabe roni dirta si oda woni juldo oda wonare juldo hande kay be roni dirta fiw fiyone be wonare dina wota amma non si tabi odo ko juldo ankadi ko a juldo hino sella ka roni diro e hande kay sey ronobe ala odo hare ko l'islam o ronata mo ka l'islam o roni mo hare hande kay ko an juldo woni ko roni mo bay jawdi ni ko jettetendi watto e ka baytu malul muslimin ne la rasulullah sallallahu alaihi wasallam e maki hadith go wo mana qasat sadaqatun min mal wo ande de sadaka duitata jawdi jullo beni wo ma zadallahu abdan bi afun illa izza wo alla beedirta jiyaado makko ko yafoto o munyo haramo haddanno mo wawno yottagol wo sina teddunga allah be maki onno wo man kazama ghaizan kala ummodudo tikkere wa huwa qadirun ala an yunfiza da'ahu allah yawm alqiyamati ala ru'usil khalai hatta yukhayyirahu allah min alhuril ayn ma sha allah neddo yafido ko o wada o tippito o munyo o yankina no jiyabe Allah be o yankina no diina Allah kan o teddina ko bindi di wi kon o do Allah beydana mo teddunga yawmal qiyamati si Allah mo bindiro itagi fa ngon fop o nodde mo kaarijo bi kaarijo o mu yafi non o munyi tay mo wayi ittugol moné on hande yo subudo e hurul ayno yirwo nombre yirwo quantité e qualité ko fala haray sabu joddi ko munyorno kon li wajhi Allah neddo munyora yafora sabu Allah wo Allah marako beydena ma illa izzan beni wo mata wada amina wo mata wada ahdu lillah illa rafa'ahu Allah neddo kadi ha hande o tippitaaki o tippitano jiyaabe Allah ben o wona lay o nabida e mabbe be fop mabbe sina Allah beydena mo teddugal mawmem mem be makay ko woni bani adam wata hebande hore mo woko teddugal wawda si weti bimbi ko salliga gol ha mo e jula yalta ga tande jodo amma en go won belki e jango nun ko goddo wadana e ma dun no a wata wadande dun non hore maada si a teddini goddo a wawari mo hettude haray ala ko hettirtamo neddo ko teddungal gal pet sa teddini goddo haray lanni hande kadi haray musibbe julbe teddube yo Allah wadu e yimbe tippitibe tippitanibe jiyaabe Allah ben gollitiraybe deftere makko den ne laado sallallahu alaihi wasallam no tawa e ko wiyete kon fadail bure ko wiyete kon attawadu beni wo attawadu khulqun karimun wo dun de ande ko jikko ko tagu teddugo ngon kadi yarfa'u llahu biha allah no bantira dun don neddo yanke heedo neddo kala mo yiduda teddimo hay se tay ko kefero teddimo da teddiniramo fi wawgol hettugol mo ne laado sallallahu alaihi wasallam be hudi dino yal yahudabe tay ben kala ko tuundi e jidi fop be addata be hibba dun don kaka dammugal ne laado sallallahu alaihi wasallam ne laado sonkari be holli be jikko mojjo be tippiti be wawno yamirgol be munyi be wawno yamirgol sahaba be wade dun do ittire dun do ko ne laa sallallahu alaihi wasallam wadaari dun do be holli o jikku mojjo ko nyande be yiano ko wawno addede don kon tum be landino ko hondo wadi be andi be tay wawdo wadde on aymahi mo nawni ko kanko mako biddo mako no riwayaaji di ngardi non antuka do goddum wadi ko hondun tawata nan nyande addaka ne laa sallallahu alaihi wasallam be seeni e sahaba be daaroy mo be holli mo jikku mojjo be holli mo yankinaare e tippi haare
dum non woni sabu ko naadi mo ko deenal islam imma kanko ma biddo makko e la rasul sallallahu alaihi wasallam maaki mi yetti alla on waddo lan sabu ko dandi o do yite jahannam allah akbar enen non do jo naareng on non jette no special adda hibaka dambugal ne laado sallallahu alaihi wasallam ne laado be itta be fanka enen do non ayey do musiddo meden ko mi heewi yewtugol e yewtereji ko buri heewde konko enen woni e tuninde laawide goddo jettay do joni kala ko andi kon o haton jina galle makko o haton jina naka chambre makko naka couloir wona ka salon wona hayga terrasse hayga der tande cour ko fala ka ton kon fop o jetta non no fop o hibbanu ya jiyabe Allah ben kala won julɗo borno ha moƴƴa waɗa cionci mo laaɓudi timmuɗi o fokkira tottoygol farilla Allah onga suudu Allah hara ko ɗum o yaaɓata ko ɗum o yawtata o yahaka suudu Allah wiccatamo wiccamo ɗum ɗon o nogasa o hewtoye hara cionci makko ɗin tunino hara ko hombo woni sabu ɗum hara ko an a yeggidiko ne laaɗo sallallahu alayhi wa sallam makuno kon ma zala jibril yusini fil jar jibril seeɗari himo wasiyolam fi kawtal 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 hatta zanantu annahu sayuwarrisu ha mi sikki pellet simi maayi yo nogasa simi maayi tun kawtal an garro naylam ko wiyete kon kawtal ila rasul sallallahu alaihi wasallam maki man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir kala e modo latido himo gomdini Allah mo gomdini nyalaande sakkitinde maya immito fal yuhsin ila jari yo moyo e kawtal makko ngal joddo musibe julbe teddube ndare kuruuji meden ni harahino karo la hay kuro der e baw kono ndiyam tunu dan dan fop salte jan dan fop nyoge on fop dun no fop ko yaltingol ko baw kur sunna dun don julbe Allah be curki wingi julbe Allah be lurini dun do fop lorra be ka yasi to andi yalla ngila dembo ya kamiskino mo kamiskino Allah ka kawtal dom hara on do waawa hay hunde la hawla lahu wala quwwata rewdo do wokadi rewdo do wokadi o jumpay o jumpay de si o fegna dun do no hara on di rewdo hino salligi hara ko mo woni dun hara ko ansam hara musibe julbe teddube goddo wullinta goddo yilta jala a wullinta goddo jala a wullo e ko imma ajilan aw ajila a sonjata be ngure goddo be ngure ma den jala ko imma ajilan ma aw ajila ko neba ma yawa ko pellet haray artay kamatu dino to danu wal jazaa'u min jinsil amal o yini honnu kali baawo don o yini o koko biete tawadu khulqun karimun wo yarfa sahibahu wo hatta yakuna fi a'la illiyin Allah no way yettude sabu o ko biete yankidare o banta jon yankini don jogi do nde jikku yankine do ha hewto darajatul illiyina doga Allah o hewto to sabu honno sabu tippitare makko ne fi honno e yewtina nane man tawada alilla rafa'ahu Allah kala tippitido tum Allah banta fi makko kala fala do yowi Allah bantu fi makko ko yo tippito wona neddo yafotodo wona neddo munnyotodo no wodani en laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ne laado sallallahu alaihi wasallam en foppi den andi ko honno be yaltiri makka konno be yaltinira makkatal mukarrama tawata ko hore sonja hore sokede e hore wadede ambargo e hore farede warede konon be yaltire tay la hawla lahu wala quwwa fere ala dole ala kono be yeyi be wodo e madinatul munawwara ha dole hebike hande kadi be artoy be mobindiri ben aybe don fop be ni mata mazata zununa anni fa'ilum bikumul yaw konno sikkodo min kadi mi wattoto hande hande simdo fala mi warayo simno fala mi wada yon fop prisonnier simno fala mi macchinina yo simno fala fop mi yeye mi nyama cogo modo hay goto ala lani toto do la tawata kadi ko hore gonga kadi ko hefere be gay benni akhun karim wabnu akhin karim anko asidda men teddudo buji musidda men gay teddudo ila rasulullahi sallam yeggidi ko wada ko fop benni fazhabu fa antum tulaga yahe min mi yafike o mi yarleke o no wiete tawadu e jogagol kadi jikku moddo hollugol dun do wonani en nyendinal labangal anni tangal wa enede kadi ne laado sallallahu alaihi wasallam ay khazwatu badr o wadi be nanguno chapande jeddo warano ton chapande jeddo habba adra e der madinatul munawwar bay be do fo be landi sayyidina abubakar sayyidina umar sayyidina usman sayyidina ali ko dun wadi tembe wobbe ni acci tembe wobbe ni e honno yobbe yobube sotto wobbe ni haray jon sayyidina umar kanko ni jonnumo be ade mudum warana dum hore mu fop ware ne laado sallallahu alaihi wasallam be yotno do yewtere be inni hara karijo hino wuruno ko on petto wawno sottude on do dum hondu wonno ne la sallallahu alaihi wasallam feewno balano ambargo on dubi tati tay be naade be yalti we seno taif be ronkino wawde naati dugol makka be wuri kaburude kambe sahabaabe ben don dubi tati ko hudo e haako ko dum woni ko be wuri to mawdo goto tay na o jollo feew o yettido gaa o inni are tay goddo jommintaane laado en jombantaabe yeeyataabe sodantaabe mawdo on yetti o inni are do kala waddo do goddum hara o hewtila ne laado sallallahu alaihi wasallam
dennyande non bay khazwat badr hewti beyni hara on mawdo himo wurno hande wari o inyo mi accite on fo modon mi accite no mi yafo Allahu Akbar wiyete tawadu andi tugol wadanede andi tugol wadanede man lam yashkuri nasa lam yashkuri Allah neddo mo yettata yimbe ben mo andi tanta yimbe ben yo andu kan hare na o andi tanowo Allah subhanahu wa ta'ala hare si dun don fejji Allah subhanahu wa ta'ala no teddinira bani adam on kadi sabu yarlu e makko on sabu ko tippiti ko Allah subhanahu wa ta'ala on kadi o wada dun do o wada mo kadi min ibadihil mukramin wada mo e jihabe makko teddina be yahay hata o yimbe be fofu yida ma taw be ne kaadi no wonde needi kaandi wodi e teddugal si yahi haa dun non tawne dun don no wada hare Allah jettino giggol gol taw o yidima kanko Allah subhanahu wa ta'ala so o yidima o yeto jibril min de mi do yidi kaarijo an kadi yidumo jibril kadi ewno ga kammul do fo o Allah de no yidi kaarijo onon sukkanu sama fo yidema kono yaata ha giggol gol tippo hande kadi hewta ka leedi ga jama ka yarda wo hida yida hida teddi ko dun watta do ko attawadu ko yankinaare ne tippita gongol e jogagol jikku moddo e yaafa gol yimbe ben ko wada kon kadi Allahu be ni wo man lam yarham la yurham kala mo yurmata ke tagu Allahu Allah kadi yurmata ke do andi hiden andi de nana kissa filleteedo haybe talibe hino fillo hay stayna asar yeddudi ko yusta dallu biha hide dallinore wonino mawdo goto tay mo jogi jangana kuube duudube tayno mawdo hino nyaadi moja o piye jangana kuube wonde kadi so memminige o piye kadi haybe be nguli makko din kono kala mo nangi piigol goddo wowlaari jeeji hawaaji ko o piye haadar re makko din mutta tayno pay ku ngotu hino tom pay ko watta ni dum hakkil tay kala mo karamo ko mun nang karamo ko makko nangondiri ko tuma berne karamo ko makko ne botti Allah subhanahu wa ta'ala non libi nawnare kum pay ko on nawni yontere lewru lebbi warari jangugo nyande go non karamo ko makko deplace yehi ndaro gol jangana ko jo makko tay fo sikki hande kadi kum pay ko kun luttaye mudum e nawnare sabna hewti nokugo baye ha o tajanama nyande ka ino fi ndaru gol mo tay pay kun kun wasiyade babbe mudum karamo ko en hewti mawbe ngandari ka der suudu mawbe ka der suudu be andari karamo ko en hino ka yasi pay kun ni baba simi mayi mi tori ke mi jeeji on wata karamo ko an julam wata be du anola wata be dowtu fureya Allahu akbar be makko en honno baba mi tori ke mi jeeji on simi mayi wata karamo ko an julam wata be du anolan wata be dowtu fureya Allahu akbar be makko en honno wo mi tori ke mi jeeji on simi mayi mi lutti ene nawnare do wata karamo ko an julam wata be du anolan wata be dowtu fureya Allahu akbar mapini babe makko karamo ko jo on kawnanu no dun non tay o waawari natugo o yiltiti mawbe be andari karamo ko e ngari babe makko kadi andari goddo nani dun sina kambe karamo ko jo on hoti wontani mo ngalaw no Allah subhanahu wa ta'ala hoddirno jako da'awa woni wadde pay kun ko ndikki Allah ndikkini mo Allah ndikkini mo few o ndikki woro do hawfu iti jangugo uye ha hande kay tay dum don ko hore karamo ko makko karamo ko makko wolari baba e makko wolari pay gunku ngadi fillitaake wono yi ha nyande go no mobondira don fo diwe den fo no mobondire karamo ko makko tay be yewta dum hakkune mako babbe Allahu tay yon taliba jo go towi moya be filliti be ni a o jangana ko jo an do o yewti no goddo dum no mapini lanka bernde mi faala yon wallan lannano do lammo ko fi honnun addi ko fi honnun addi yo wowludun do on sayi beyni ko honnun oyni won jangana ko jo ando o nawnuno ha hewtino go fo taji ni yehi ndaru gol mi tayimo wasiyade babbe makko wonne ma si o mayi wata mi julum wata mi duwanum tam dootu fure makko mako babbe fo ummi ni o woli mawnuka o woli mawnuka o woli mawnuka yana ko jangana ko yo ni joni mi tori ko mi jejo landela mi wollo bay mi maya mi yaha mi do landela ko fi honno mi wolani ko ko mi woli jono landela ko fi honno ko ni joni walandema o ni ko wadi simi woli dum karamo ko an embe mi jangi do dubi hewudi kono be nangari jangana ko jodo pigol goddo ari solni be acci be janga be nangari ne nyirawo amen do sonnaaji mabbe pigol goddo ari solni be acci subhanallah joni non kala on neddo mo yurmataake tagu Allahu
Allah kadi yurmatake on. Yurmatake on. Mm-hmm. Onnon o je yimbe ben jeejiribe fi Allah. Mm-hmm. Yobe accu e hore mobe wayo. Mm-hmm. Kambe kadi be jeejoyta Allah e fi mobe honno mo waawi on. Wacha. Jonno bay beedo be accanta tago Allah ngo. Mido andi be torota ko Allah yo Allah accanan Allah accanan. Ko fi do wadi simi inni beedo wata be juula wata be dowta wata be duanola. Allahu Akbar. On say mobe be inni mi jannima wonti karamo ko an haray ila hande. Fi honnum hare koy wattan hakkil e sifa dim piji don hare din musibe julbe teddube galandugol yewtere nen ko wiete kon al-kibru e ban onno maunintinare e bani adama wo ko dalalun mubinun dum ko majjere bangune maunintinare ko wadare Allah subhanahu wa ta'ala kala yettudo ne wani Allah subhanahu wa ta'ala on nyortay mo ko iblisa ko dum do wadde mo Allah subhanahu wa ta'ala enen ko e wattan hakkil non hara en natari e sifa di piji don yette woné yimbe yankinibe woné yimbe tippitibe kadi tippidanibe tagu Allah ngum e hore kala ko yawata lundaki diina l'islam lelaado sallallahu alaihi wasallam be jogino jikkuji molabaade be jogino kadi yankinare payku hay paygu yettaino be nawranno falira hande ga so yi aya goto Allah ni ni ton kala araydo hande kadi sownu dira e lelaado ko be wada goddum hari be sonjine laado sallallahu alaihi wasallam footingol lelaado wobbe araydo hande ga do fala yiido do ne fala yiido yeyi hatay diwdi ka hoyna golbe non seeda on se Allah subhanahu wa ta'ala addi on sarti don ka yawno haabe faami kadi dum kadi iwi kadi so ndari kadi ne laado sallallahu alaihi wasallam ka be yewti dom Allah yewti dom fi ne laado sallallahu alaihi wasallam ka der suudu mabbe fa iza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadis inna zalika kana yu'zi an-nabi fayastahi minkum hibe tipiti be tipiti be tataji won be jodi kedo be sonji be taabe munyo don hande kadi ka teddingol be arbe mom membe maka e furgire suudu wona datal kono be yodo don hira do yewta don ha harane laado bittinoke fala noma luttidude be ngure mudun de kono be wata inde kadi hande kadi yalte yehe Allah subhanahu wa ta'ala o interveni o ni hare de dun do kana yu'zin nabi fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haq hare si dun don feji wa akhiran kalanni tode musibe julbe teddube be ni o mantata wala ala al-khalqi qasara inda al-khaliq kala neddo maunintinido o towniti e hore tago Allah go yo andu o rabbi dinike ka Allah subhanahu wa ta'ala haray Allah falaka fima neddo hana mantorgol ko wiete ko dambe e eudiji ko dum gimowon enni wo laysa al-fata man yaqulu kana abi walakin al-fata man yaqulu ha ana za la taaki ko wiete gorko biddo gorko ina he mawbe amen eudiji amen man ko gollu nonu ko wiete kon gorko ko inedo hino lan do goddo wata wono o accirte do nyande be nyande sabu mawbe makko wur nyande ko hara ko sabu ma accirde kon harande yanni o nde satti habe ni andari ko biddo alaji kari enni ko biddo sheikh kari enni ko dun non tum nyande go goddo nangoyti aw kondira e goddo mo anda sheikh kari mo anda usaje mo anda liudi mafew kono sitayi ko an eto ha neddo sa femba ma inde do ya mai ko fandi wara hebani hore ma inde jowi si be inni ma Abubakar do ya mai yu foto hara woni ustaz Abubakar ma awoni cerno Abubakar ma hara woni misi Abubakar ma hara woni komanda ma general ma kapiten Abubakar beydana goddum hore ma don dum don kadi ko watta gol fi honno ne laado sallallahu alaihi wasallam ko be inni wo man ta'ala alal ibadi wo sagat ayane be inni wo kadi kala neddo kadi sa yani non hakkunde tagge fongo hande kadi ando a yani kadi hore tagu don kadi ka yimbe be yeyi hatay hande kadi neddo be yida ka wo andu doga kadi hara on ti yida ka go sa yida ma doga tun Allah libay giggongole berde jamaa on leega kadi kambe kadi be yida ma hande kadi kono ka yarda wo ko nya ka yarda wo ko nya hare ko ya watta hakke so ndari ni wana tumbonire be den den wobbe gonton ko jamaa on hewo be ina habbo den karijo zalika fadlullah dun ko buran Allah na'am so ndari kadi ko wona e sonkede wo ko na e sonkede wobbe sibi hawti ke be ni assalamu alaykum be towni jungo fopu de jey hande kadi dun kadi zalika fadlullah dun ko buran Allah o so ndari hakunde jama on kadi wobbe ko deji wo ko deji sibe wowli kongol gotol pet fopu sonka e nyapitoronde wotere hande kadi hare bani adam o yo watta hakkil relaxion makko hakunde makko e Allah subhanahu wa ta'ala be ni wo hana na goddo de o mantorta babe makko ma yumma makko ma bappa makko ma kaw makko ma lenyol makko ma gorol makko wodun do fo ko jeya dum e golleji sheitan ko sheitan e pusata e dun do la atiyannakum min bayni ko menne woni be ko menne woni be ko menne woni be ha nyande go tawata hande gadi a woni no neddo leylejo Allah faalaka fiima dun do fo non ko honnum bandata fi neddo ko gandangal
kontu lebata fi bani adama ko majjere ne si Allah okima gandangal a gollitiringal ko wiyete ko husnul khulq moddugol jikko okima gandangal a gollitiringal ko wiyete ko attawadu yankinare Allah subhanahu wa ta'ala wa bante fima mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hum bantu fi mede amin ni wo al ilmu ko nurun gandal wodun ko annora wodo wattawadu usururun yankinagol wodun ko welo welo bernde anti hara hida welti ka yarda wosi yeyi ha lutti jullere wotere pet ko yimbe duudi o ko duudi fop immoto ha ko an sakki tordate ko dum a wari tawadu o haray Allah subhanahu wa ta'ala o bantay fima wo lataaki non ko wiyete neddo yankini do mi darnira yawtere anne inedo mimmi do yankini mimmi do tippiti mimmi mawnintinaaki la haysi a wolaari kala wolu dum no haray na neddo yankintini do kala wolu dum no haray na tippiti do tippiti do on tigi yankini do on tigi accudo yimbe be wowla yimbe be yewrata ko wonde imalu angollu tun fasayra Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun angollu tun hande kadi Allah subhanahu wa ta'ala mo renti delaado sallallahu alayhi wa sallam gomni be ben ka fa rebe renti joddi golle maade mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on kala ko yewta do ko hawronire deftere Allah ne e sunna nelaado makko sallallahu alayhi wa sallam yo Allah wadu dun don gebal meede wala ka mannake meede mojjanga bonata to kala ko yewta ga ta to lundi bindi haray ko min Abdallah wondo e wolde woni ko falji yo Allah on taw nanin on dun wata faami on wona fere sakko gollitiro wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh yo musibbe julbe teddube heditibe radio soleil 93.5 kara yande wondi de karam ko men teddube oustaz Abdallah Birisel jibinande labe haray be hewti juragol en do e nelda jama on o do nema wadi non dum do ko nema molana do alhamdulillahi rabbil alamin e ko be yewtan be yewtin do tobbe buy on tini ko te ko gandangal nafa maggal sitawi ko ko jawdi be tolino do e o do 40 minutes ta ko kalisi be woni senditude tawai no kajettete do jippitike fere ala fekere fere ala tawai no kajettete do jippitike kono be tolike do ko fandi wo 40 minutes hibe jonnude ko be woni jonnude kon duitali be hay e hunde dum do ko dokkal ni ko gandal tum waawi dum do haray ko addi kon taw mi wasiyoto jamaa be jamaa on jannu gedal be mum be suka be yobe janguka do diina islam be do ka be wontiri wo e leydi Allah din hibe yaajinde ka do diina hibe nafude tagore de haray Allah yobbe ko bure mojjude na non kambe tum kono waawata wadde ko be woni wadde do kon sinaajo gandal haray si tawi en jangali en wawata gollande dina kam be yewten do ko tobbere ko yewti ko wete tawadu hande ko don buyyani bay hebi yawdi kanyum buri fo bay lamike buri fo bay hebi do place mum ka gollata kanyum buri fo asi kammi ko en gotu joni ko en hon ko no sertudo ko hon no sertuda e o monda wede da buri ko hon dun taw burda o haray ko siko bonki kala ka wiida buri goddo ko sigo bonki sina dum accu ko yimbe be wiata kaari no buri kaari kellude kaari no buri kaari kullo lalla kaali no buri kaari teddude kaari no buri kaari yankinaade ko dum do accu himbe be yewta ko naray ko ko wete mawninti naare ko en andi kadi ko dum do kun do pi hun gotu waddi Allah subhanahu wa ta'ala shaytan ko wete ko mawninti naare joni non haray si tawi darta ma wonkiji mendin wanada ma ndarten enen alhaliji men din kanabide ka be ngureji ka jokkere en dan buyno ton sitawi yewta ma baa mabbe ngaciano ha meri ko do mawnidi nare tawandoto ko hombe yewti men tawaka musi on tawaka kono sai ko yewta no don ko yewta sawaba hawra ma mum modi ko en gotoym ko buri kadi harabe leta kadi ko be leta kadi harana ko be leta habe gen harana yewta kadi be hewta na yewta kadi be hewta har giti hakke ko be tongi julbe Allah be ben ko bay tu ngonge do mari ga yimbe be yata kala ka tum bondira kambe ko yafe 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 o halda do ler tawa no gelor don no bay do ngandi programu jidi kala wondo e wadde daawa do a nodday a noddete a nodday a noddete joni ko radio ayna ma do ko ler kaari fuddoto o won haa faida leere o wona minti joyi feja waare na yaafe an yi yaje jattu yimbe be yaafe accu toñugol accu bonnugol accu ko wadugol ko yaafo accu wadugol ko yaafo ko yaako ko tortoda yaafe ara e weltani kebe do moja ba ara e radio ko kafaado ara de ngani tan tousru ko oustaz Abdallah Birisel wadani e yewtere den hande e de do jumaare o do radio soleil 93.5 ara de yilti tan jama hawtidaabe ben kadi be nodda be lando ko no yowiti e ko ko wete do tawadu ma dum ko wete kon conteneur mo ngom mawniti naare ray non Abou Bakary Youla
aray kanko wontirane en ka masinji to aray kala faala do tawde de yewtere nden mo ay noddude